Chine populaire kañum e Japon e Taïwan kañum e goɗɗe inan den ƴewitaade majji ɗe bange faddu hollede budget pewɗe fédération ɗum noon yaani taw ɗarte yiɗi muttandi banndiraaɓe tedduɓe yeruuji ɗiɗi keewi no feewi holno paameten nan ɗen gindi yan kewgol banndiraaɓe tedduɓe ina heddi noon gueɗel mi annda mi yañiri hen no feewi no feewi mi annda mi dooɓat ɗum kono mboɗo sikki tan hay sinno ko jubbande iɗum foti haaleede seeɗa kunal mbele namdal guindiyankewal ngal ina ɓeeɗe no paameede sabu namdal guindiyankewal ngal so tawino haali timmin ɗum koko wiyete wadde kono wiye heblande rendoyankore nde walla nenguyande rendoyankore nde ɗum woni ko wiyete formation sociale leydi moƴƴa kono ɗo holko ɗum firti nenguyande rendoyankore nde ɗum firti ko etade haysinno ko seeɗa konel andini holno safalɓe ɓe gaddiri leydi Mauritanie e laamuji maɓɓe no mbano han holno ɓaleɓe gaddiri leydi Mauritanie wolofaaɓe soninkeɓe e laamuji ɗi no mbawnon hanke caggi ɗum noon so Allah sinno ko sago tawa tan wona meftande kono tawa ko yewtere yaajde waɗa eko abbiti enen taarih ɓaleɓe walla eko abbiti e taarih leƴƴi Mauritanie ɗum noon en jubbat heen seeɗa kunal tan Mauritanie kam mor ittani min hay o sahaa jooni marɗum ittaani hannde kay marɗum ittaani leydi ɗum ittaani Mauritanie wonni wiyooɓe tan sabu ɗum lelorii ni hanki e ndeer naamdal wiya Mauritanie ko leydi safalɓe lemmoor pays de moor e helmere ittaade nde nganndanɗaa hoore maa ni e haala romain en ɓe e ko nandi ulboye en ɓe fof mbi tani o firtigo leydi moor firtigo safalɓe pays de moor on jii haa leydi ndi wiya pays de moor nde kene goɗɗo e leydi ndi fof ko capaaɗo ko leydi safalɓe hay inde Mauritanie ndi hoore mum ina addi jiigo soko tawi yiɗi yaltineede heen ko safalɓe tan koɗi heen kono fenaade soko tawi noon kam ko safalɓe e ɓaleeɓe koɗi heen ne foti yiilaneede inde wonde wiya mori négro tani walla négro Mauritanie tawde ko safalɓe e ɓaleeɓe ne koɗi heen gonga cilluɗo yini wiide noon ndiɗo leydi hannde e ko abbiti enen taarih enen ɓooyɗo ɗiɗi hodde ndiɗo leydi enen ko ɓaleeɓe enen ɓaleeɓe perɗen ko wiyete misra to daane maayo ɓaleeɓe giɗi hodde windere nde fof mi yaañtaa koye taarih o laaminooɗo giɗi addude gandal giɗi addude pinal giɗi windude giɗi huutoraade gande tubakoɓe bañiiɗe hannde fof tubakoɓe fof koye maamiraaɓe men ɓe ƴetti gandal e pinal jooɗima duuɓi kitaali windere nde ko maamiraaɓe men laamiyaɗo hay gooto suusaano on sahaa ƴettude mbaggu mum sampa jikko enen maamiraaɓe meɗen sabu Allah e doole to baŋnge gandal to baŋnge pinal to baŋnge fayida to baŋnge diine to baŋnge faggudu to baŋnge kala fannu Allah timmini goɗe meɗen alaa ko bonnoo laamuji men ndeen so wonaa keeferaako maamiraaɓe men firawunnaaɓe ɓe kaawtii ɓe mbatti koye maɓɓe enen Allahji ko Muusa fuɗi firawunnaaɓe Allah jiɓi duwaw mum e ndeer Qur'ana Allah wii ndeer Qur'ana o yaar Muusa mi jiɓi duwaw ma ete ɓeeɗoo haawtiɓe mami egginɓe leydi ndi mi rokka ɗum arani en mi duwanoo hirnaage mi duwanoo ene funnaage holko ɗum fiti aaro ɓe ɓe holɓe hannde misra ɓe wonaa leydi cosaan maamiraaɓe e maɓɓe leydi cosaan tigi rigi ni ko kopte en mbiɗo ŋaa jeetaɗe wonɓe toon ɓe ene ɓaleeɓe ɓe ko toon perɗen te kadi ko ferni en toon tawi ko konuuji men maamiraaɓe men ɗi ɗi fulɓondirini konuuji persanaaɓe kono yanke dowro biyetenooɗo Cambus arnoo ɗin konuuji ete persanaaɓe nganndino maamiraaɓe firawnaɓe gonde ellaaji mawɗi ɓe ƴetti ulluni mbatti rawaandu ɓe ƴetti mbabba mbatti rawaandu ɓe ƴetti waandu mbatti rawaandu boynaaji mbatti rawaandu ɓe paami noon kam Allah ullundu ɓe teddinaa no feewi feewi kamɓe solte personnaaɓe ɗe ɓe ngarnoo yande maamiraaɓe men tan soldat fof ƴetti ullundu tan haɓɓe wala mo nden ɓe ngari haa e mis konuuji maamiraaɓe men ƴetti han kadi laaña e gaa e pee maɓɓe tan kala mo ɓe jiitani wakki ullundu ɓe mbi so ɓe ndarii ɗum tan ɓe mbara Allah maɓɓe nden gaal walla laañal yana ullundu tan ɓe pellaani hanka mberlaake laaña mberlaa gaa e maɓɓe kam bis konuuji mum mbari maamiraaɓe men haalaani ko ɗum firti enen kono laamuji men ɗi jogoni hanke enen misal hankan noon maamiraaɓe men gacci e koyar yane men wonooɓe duuɓi ujunaaje sappo haɗade bisaara kañumen laami windere nde ko joni laamu min fusaama gacce nangi ɓe peri seeren ɓe peri ko nanndi buda en ko ɓaleeɓe ɓay aasi ayi ɓe nanngiraano Allahji to nder ende to buddisme ko ɓaleeɓe gaɗɗon ko nanndi krisna murti en diine krisna gonɗo ende o ko maamiraaɓe men ɓaleeɓe njehi toon Chine diineji mbiyetee tawɗisme ɗi ko rewi heen fof maamiraaɓe ɓaleeɓe ɓiye toon heddiiɓe noon peri
won hen mbaɗi lappol tiini gay hirnaange Afrique won hen mbaɗi lappol tiini to Congo bandiraɓe ƴeewe deftere Cheikh Anta Diop wiyeteeni ginndiji ɓaaleɗi pinal nation agriculture demngal farayse tinɗe jangge ɗum ko kaalami ɗo ko fof ko heen tugnimi ko kaalami ɗo ko tugnimi koye defte UNESCO biyeteɗo ene histoire générale de l'humanité taare tuɗɗo UNESCO tugnimi koye deftere Favre Olivier l'histoire de la philosophie du genre humain e defte goɗɗe kewɗe bandiraɓe no tedduɓe ɗum ɗo ko ɗum goonga ala fof gande tarihiyanke e ɗuɗe babaɗo men mbawne rewtude ɗum nden ɓe woni mamiraɓe men ngari haa ɗo halpulareɓe wala faaɓe soninkoɓe Mamadou Samba Diop murtuɗo woni koye fennude Mouhamadou Ould Mahfouz mbinoɗo wonde ko kañumen ngadi e nder leydi Mauritanie ɗum noon sereɗe Mamadou Samba Diop yare seeɗa Sangara moom tan duuɓi o wi mi wi leydi ndi Mauritanie ni Mauritanie nde ardi kono haɗi ɗum holno Mauritanie wiyeteno holno Mauritanie wiyeteno Mauritanie wiyeteno ko gangari firtuko leydi ɓaleɓe ko leñol mandinkoɓe soninkoɓe songoyen bamarankoɓe en enen alpulareɓe sominoɓe serraɓe fof jaɓɗen hen meɗe gangari firtuko leydi ɓaleɓe tarih wi Mauritanie ko gangari kala tarih tan ko dowro e duuɗi babaɗo men innandi Mauritanie wiyete ko gangari leydi ɓaleɓe koko jaami guiɗi makko wallude lappol UFD toon wooti député ji woto wonde nden nogas e jeetati wuuro min jeehi minen e Jawara Gagne e docteur Silly Camara en e miño Abdoulaye Samba Diop en gonɗo min jeehi e wuuro no wiye Jeewo kaaƴe towɗe ngoni e wuuro ngo billahi kawisaji mawɗi nan toon son ngari ma won ji teppe neɗɗo kono wona peɗeli ciiɓanɗe ɗiɗi e feccere ko noon 40 centimétre taw ko teppere yaɓɓanoɓe dow kaaƴe tewɗe min jii haa toon min jii bindi hiéroglyphe ɗi duuɓi ujunnaji haɗane bisa en arde mamiraɓe ɗinin bindi dow kaaƴe guiɗe makko min ƴettiɗi ɗum bindi fof Abdoulaye nattima ɗum keptinmi hen tan ko helmere watere ko wiyete men ko e helmere won wiyetede agneau en ko leñol mamiraɓe men mahnoɓe ene wuuro wiyetengo en Memphis ngo joginoɓe ene jawɗele aynaɓe ngari yana haa ɗon ɓe koɗi ɗeɗon kaaƴe towɗe yanande jiiɗa ko ma won métre uji tati yana ganalɗe ha joni en pirtaki mi jimi ɗum nde ɓerdam bon min ngari min mbaɗa batu min mbi yimɓeɓe yoɓe laata filde feere guenale gonɗo dow ɗe bamɗi mabɓe nayyi mabɓe fof oto jaw firtu ɗum tarihiyankoɓe windede de ngaren kaalane gandi leydi Mauritanie jiɗmi wiide ndi leydi ko ɓaleɓe koɗi hen gangari en ɓe ete ƴeewe tan ko yiita ko tigganma e jouerat haa e ɗo ana asa ana hasde tawete ko looɗe tawete ko guttuji gueɗe mamiraɓe men hanki tawete ko ɓawre ene mbayla to ayata mbaylade mamiraɓe men koɗirnoɗo ete ko kadi woni indi jiya ko nande antara ɓe jeehi bamarankoɓe ɓe goninno ɗon manoni singiti puits de cheval anandi ko wiyete joni ɓundu pucci en ko nande cehe guene en ɗo fulɓe halpulaare ɓeɗe gonno ɗum kam andini ala jeddi e taarih ɓurɗo ɓooyɗo Mauritanie ko en tan gonno ete ɗi mamiraɓe min piri gummi toon ngari ɗo haa ɗo leydi Mauritanie wiyeteno taw ko gangari e nder majjum ɓe ciftiri laamuji ƴellitiɗi ɗiɓe mbanno toon ella mamiraɓe men koɓe goppi gande ɓe goppi bindi nde ɓe koɗɗo hirnaaki Afrique tan final maɓɓe fof ko hoore tan woni hoore noon wona wakkante sokade wona ko waɗa hen fof tawte hen kono ɓe tafi laamuji ɓurnoɗi ƴellitade windede hannde ne wiye Amérique walla wiye Russie kono on jamana laamu dowrowoydir windere nde ko wiyeteno ko Ghana caggal de mamiraɓe men pusi laamu to misa to holko ardino Ghana sowoni koɓe ete laamu Ghana nden kadi min sifti noon bandiraɓe tedduɓe hande ko yite Mauritanie ko kadi wodani Sénégal Mauritanie Gambie Guinée Bissau île du Cap-Vert haa ko wiyatma to enen Mali en Burkina Faso en Benin en Guinée Conakry haa Niger laamu gootu wonno mawɗo leydi ko gooto ɗum kam sowoni ete kono ngune ƴelliti ko ujunnaji yimɓe hirkiiji tonuuji ɗi fof ko kanŋe fewnira labale kañum e jaƴƴelle ɗe pucci ɗi kaɓɓirɗe fof enen ko kanŋe ko nemaduru ko welemma heege ala baasal en ala ete debbo e gorko moni fof jojjanɗi mum heptina ete dernitilal ngal démocratie rewɓe ino kormaɗo bandiraɓe tedduɓe e nder laamu Ghana rewɓe ne jogino haalirde men bange worɓe haalirde men bange hankkadi noon so rewɓe mbaɗi haa ɓe gayni
ko ɓe noon ndiri ko ɓe ngaddi ɓe kollita worɓe so tawi ko peeje rewɓe ɓuri moƴu tan worɓe en nana jaɓat ɗeɗon peeje alano ceeral hakkude debbo ko ni ko bolle puyɗi fotata haalde e batu fotata haalde e pinal fotata haalde e hunde alano e laamuji mamiraɓe alano guila misra to ha yetti ɗo e nder afrique ne warta ɓo misra en jiito rewɓe heewɓe no teddinanno ha mbatta allaji mi sifti ɗum bandiraɓe to ƴeewi allah Idriss la déesse Idriss allah usis o ko ɓaleejo toro nangirano Allah Idriss ko debbo mo jiɗimo e baaba o resi ɗum ete diine makko sari e nder windere nde fof e nder leydi Europe ete on diinare ha e nder leydi France e hoore muɗum ha inde pari e hoore muɗum ko inde on Allah debbo ummi par Isis par firti ko juurirde Isis debbo Isis ɓaleejo mo diine mum sari e doɗi baba Adama heen holno debbo hormirano e rendeji men han mi yañinaki mattabaji ɓaleɓe e leyɗe arabe ɓe nden bandate ko jinmi tan ko ɗo e leydi no Mauritanie yimɓe wiɗɗo nden ɓe mbaɗino laamu gana ƴilti ete saria mawɗo leegal fof so fini yahde leegal hol toñaɗo ñiftoña ngel mawɗo wuuro fof so fini yahde kala wuuro ina ñifto lamɗo tina so bone waɗi ko lamɗo kadi arto ko rujana haaɓe laamu gana fusi ko laamu halpulaare ɓe lomtino holto Mauritanie woni ngon laamu tine ko tigruru Mauritanie koye tigruru wonno ko diwan e tigruru diwan e tigruru wona leydi ko diwan leydi tigruru wari jaabi jaye halpulaar aduna duuɓi kitaɓe mawnini ngon laamu kadi ko tuggat ma e gueƴi Atlantique ha wiyanma ene ko ɗo woni Niger ina moƴƴini fewni yuɓɓi yooɗi liƴƴi fof ina heen bambarankoɓe halpulaareɓe soninkoɓe hay safal waɗeɓe gari ko ɗin tigrol ete nde safal ɓe gari on jiimi si toon gendi ɗemgal pinal taarih faggudu leydi ɗum fof mamiraɓe ne kabdino heen nde safal ɓe garno naati leydi ndi e laamuji mamiraɓe mbi bisimilla marhaba mon gaare on jii jabgol aade nde wano ƴiltaɗo on saaha ɗemɗe mon e pine mon ƴellite faggude tekoruru hono no ganani on ɗawetake heen leydi ɗi jiɗɗen fof gone so jiɓaɗe laamuji mbaɗe marhabama kisal mon e jawɗele minin ndiyeni biɗo waɗon ko boni fof min taƴe min keɗa ƴeewe noon ngal teddungal ngal mbaɗanɗen ƴeewe ko mawoyo waɗeten hannde mi fi ɗemɗe men mi fi pine men laaw makko gueɗi yenetare kala place moƴƴo gila e aramme hay siwil hay faggol fof en ɗawama heen tetti leydi men a rewi ɓiɓɓe men temedde ujunere nde ɗan gonti aɗen caggal leydi on jii nayi jadde laacen ɓe joɓaniji men ma woye laamu men ko yimɓe no jasɓe no feewi no feewi on jiɗi tigarude bonno holno woori ala fof taarih yanke hannde ndir leydi Mauritanie cuusɗo wiide e laamuji mamiraɓe men hanke safalɓe mbaɗama ko boni hono ko ma woye waɗa hannde ɓaleɓe leydi mata wooda nde maari arno lomti ɗum mi haalani martabaji laamu gana mi yiiɗa yajnade heen haɗa yawtandino juuɗe sabu jinmi afde gandam ɗen guendi yankewal ngal e so jede kayita ko boofo wonno bamum jogino ko mbi sappo e goho o majji o arti omo woni sagat on wawi enene yaade o waɗa simbon mawɗo wañoɓe leñol mabɓe bamarankoɓe saritnoɓe fof e dande ma ngo o rendini ɓe o tabitin gotago mabɓe o wi mbaɗe kam mawɗo mi fusa laamu suma ngor kante toñandeji puɗɗima nde laamu o hankkadi o liɓi laamu suma ngor o ƴefti laamu bandiraɓe tedduɓe so jet kayita moƴƴini sariyari deerari fotanari e safalɓe no koɗi e leydi Mauritanie on saaha muten ko diwan leydi maali e meeɗa ko waɗide ko eti guila e garade safalɓe daɗi mbi min jiiɗi wadde laamu soni ke mbi mbaɗe laamu mon tilutan dari ɓe pewni laamu mbiyetego awde gosto o eyyi gon laamu kadi ronki moƴƴude soni keɓe nulɗi ɓe hooreje diwan gouverneur ardi gon laamu ha moƴƴi en gandi ɗum ɓaale balliɓe ha laamu maɓɓe dari hol sababu hannde no ma waye walata en ha laamu yo en daro tawɗen mbaɗi mbaka laamuji mɓe daro e leydi mamira meɗen ɗum fof enene ɓenni nden suñede kayite moƴƴini laamu bangiyo bang ha suñede kayite wi safalɓe diine l'islam pinal mon taarih mon leydi dara faɗɗu marhaba mo ñaaga ɗum gueɗel minen ɓe mandinkoɓe komin sanamyankoɓe tawde min goppidi yon diine moɗon jaɓe ko amen ko koyi minen min gongni ko sanam ngoola mawba nan ɗum hitaande fof min ƴefti ɓiɗɗo debbo jooɗo tan min cacci ɗum mbero ɗum ndiyam ɗam hankkadi taɓa ina walla min moƴƴin ndema amen son goppidi men sanam amen onon safat ko ñiiɗo fof nguuɗo leydi ndi ɓe jaɓi ɗum waɗi ɓe meeɗani fiyeede dorƴeede yaltinede leydi ɓe meeɗani gueddede hay hunde eko wiyete ko abiti gendi mabɓe meeɗa ko ñifeede e ɗino laamuji ɗum ɓenni suñjede kayita yeehi mbiyeteɗo sakora laamima on wiyano ko maccuɗo sakora yi ha makka kañum adano konoji maali ɗi o moƴƴini sakora e hoore mum caggal sakora ɓii ko goto laamima on sanki kono Aboubacry ɗiɗo mo ƴefti laamu
kañum ne miijiiɗi heen geɗe moƴƴe fof ɗe maamiraɓe en mbannooɓe Aboubacry ɗiɗo boo hanki mi haalɗi e batu men mi rafto heen seeɗa kunal mi wiima noon hanki nder batu ngu wona Christophe Colomb yiiti Amérique hitaare ujunere temedde nayi capanɗe jeenayi ɗiɗi ala ko ɓii Soundiata Kayit Aboubacry ɗiɗaɓo waɗnoo ɗo konuuji mum laaɗe mawɗe waɗi heen kanŋeji ujunaaji sakataaɓe maayo ngoo Sénégal Niger ɓe njanti geeƴi Atlantique eɓe jiɗi anndude koni caggal geeji ɓe janti o nawrki sor annduɓe yirinde e nono yarata e seerende kalwaaɓe hunde fof ɓe jantoy côté Mexique ko wiyetee toon pine mayaani inkasi en fof halpulaare walla paɓe soninkaɓe ina jeeya ko walli ɗum to Amérique centrale Aboubacry ɗiɗaɓo nangera toon e noon kono Allah ni hitaande ujunere 1113 temedere e sappo e tati o yettii toon gil Christophe Colomb en araani mi wii noon hanki haali ɗum ko deftere wiyeteede ils étaient là avant Christophe Colomb windi ɗum ko tubaako biyeteeɗo Ivan van Sertima ɗum martabaji fof hannde ɗum haalitaake e nder leyɗeele men caggal mum ko laamu Songoye laamu Songoye kadi Mauritanie wonnoo kadi ko diiwaan nder laamu Songoye ɗum fof ko ɓaleede caggal mum noon mi naatataa ni e taarih keeruɗo halpulaare ɓe gila laamuji manne en Diawago en Termes en haa e laamuji Kolitengal en haa e laamu Souleymany Baal mbiyaa taw banndiraaɓe tedduɓe sinno en mbaawino kaalen martabaji laamuji Souleymany Baal mi siftino ɗo gueɗel gootel tan Égypte duuɓi nayi sappo haɗata misara winndiri nde fof eɗen laami kono Égypte ronki waylaade wonta mbiyeten lanɗiraani république wurti nulaaɗo Allah yo moƴƴere Allah ne wone mum jiɗi darnude république e Madina alaa fof e ndeer ɓaleeɓe windere nde walla nder windere nde fof no jiiɗori république tarino so wonaa ɗo e Fuuta Tooro halpulaare Souleymany Baal gila Farais annda république gila Amérique annda république ko nden Amérique heɓi indépendance jeytaare mum mi haalaani leyɗeele goɗɗe min ndeɗe ɗum fof haaltaake ñalawma hannde nde taarih leydi mbatta umeral Fuuti en Samba Jadanaani Aariel Joobi en anon de waliyaaɓe ɗen ƴettunoɓe fetelaaji habde ene toon jattinaare halpulaare en tugatma e dimat haa e maali janngintaake ɗum mi waawaa yaani ɗiɗo jattinaare rewɓe e worɓe mo yinnoo haalde heen geɗe keeɗe kono mi yiɗaa foti yiyde baŋnge taarih e ndeer ɗum ɗo ina anndaama jolfuɓe kadi mbaɗii laamuuji men laamuuji barak capanɗe joyi e ɗiɗi jolfuɓe ngarname laamu e ndeer majjum nde safal ɓe ngari nde kadi dañi kadi en laamuuji tawi tubakooɓe fuɗɗima jiimde heen ɗo laamuuji tralisa laamuuji no barak na hanko tubakooɓe ngari jiimi heen nden ɓe jiimi heen hol tubakooɓe mbaɗi koko romenaaɓe mbaɗno tubakooɓe Farais gooto ɗum tubakooɓe Farais mbaɗi heen nde romenaaɓe jiimno tubakooɓe Farais ɓe ñifi ɗemngal tubakooɓe Farais pinarum men taarih men ɓe janngataa hankadi ɓe ñanngiiɓe ɓe ñilliɓe ils ont aliéné nde tubakooɓe Farais ɗen jeyti ɓe ngari ɗo tan ɓe jiimi heen ɓe mbii ɗemɗe men en janngata ɗemɗe men ɗemɗe gaytanke mi satti haalde e jeewte meeɗen naatɗo classe fof tawde ko symbole nan ɗon so a juumii a haali Farais tan mbaɗata ko beeniɗ piyeɗaa aɗa janngini heen yeji ɗemngal nene maaɗa taarih men wiyaa en ngalaa taarih ken bamɗi toge nos grand père sont des Gaulois gasi yoa ɗo ɗakkaa ɗo han kadi mawnde ni ɗen punteɗen ñannge ete ko wiyete ɗinni ñagal colonialisme jiimaani boni tubakooɓe ni ɓaale ɓuri tinde sabu les travaux forcés liggeyaaji battuɗe waawnede ko mamiraaɓe men kalluuji kala kono wiya dalbere pooruji enen peewnanoo lempo ko enen njoɓat banndiraaɓe men safraɓe tedduɓe ɓe ko eggiyankooɓe ine metti yaade enen heɓtaade ɓe heɗata haa tetel lempo ete so geeruuji mbaɗi on ka saaka tubakooɓe ngara ndondo yimɓe men heewa nawa kaɓoyde leyɗele Europe han kadi noon e ndeer ɗum ni ko tubakooɓe e ndeer ɗum kadi safal ɓuri jingganeede sabu ɓe mbiyaama ngara en janngee Farais kadi ɓe ngoppiɗaa kadi ɗemngal arabngal kadi ɓe jannga Mauritanie noon ko ndeer majjum heɓi jeytaare mi yaañitaako ɗoɗe kadi banndiraaɓe tedduɓe ko ɗo namdel ngendiyanke o leydi Mauritanie ko noon tigi banndiraaɓe tedduɓe ko musidɗo moɗon Abdoulaye Diallo Jallis ko wiya Mauritanie jeyti mbele ko ɗum goonga indépendance Mauritanie omo sallade Mauritanie naaɓe fof Mahfouz mbele ko woni jeytiiɓe e ɗiɗi fatidago banndiraaɓe tedduɓe duuɓi capanɗe ɗiɗi faadata so won jeytiiɓe ko safal waɗen ɓe tan ɓaale Mauritanie Allah jaaraama gila e ganndo haa e ɓaaf enen fof kadi majjuɗo hay ɗo ñalawma